Afirika am wonaa leydi njaajundi sanne, yo reedu, yo wowaande, yo fuɗɗoode adunaaru du. Afirika na woodi tiinde rimɗunde, hinere toowunde. So ni nde raɓɓiɗi no fuu, a tawan duniyaaru no wattitike. Imo woodi ɓattite malle dow boge e gonoppe. O hokke gorooje de, faa o jaɓa toni makko ɗi ɓucce. Fay gooto ɓuraaka mo anndude Afirika am o. Mi anndii o ila miɗo janngannoo lekkol. Woɓɓe mbi'i ko yo e gorel ngel tageefu muuɗum woofa. Min kaa, miɗo anndunoo. Mi anndii, mi annditowan du ko o hoodere omtonoore be lenyol muuɗum laabi lobbi. Woɓɓe na mbi'a du katen, o ɓiɗɗo debbo. Kanko? Imo ɓuri gorko du. Ko o debbo ngonɗo na mawna warde. Afirika am wiyataake na janke. Ndelle, accee kam haalana on haala makko. Kanko Janke. Jiɗuɗo kam waawi taariki mbelɗo. Taariki Janke fuɗɗii wana daɓu non ni ley leydi am. Ley leydi am, politiki yo huunde worɓe e mawɓe e jogiiɓe daliil. Yo ɗee kulle tati ɗe mbaylitittaako. Ammaa neɗɗo fuu na miilo janngo santam hannde. Worɓe, rewɓe, sukaaɓe, mawɓe, talka'en, jom jawdi'en. Ɗum na firta neɗɗo yeggititta abada wi'ude goɗɗo mo hawri dow laawol jam waali. Ko ɓuri jowtaali men fuu walaa. Eɗen laɓni du ke ɗum ngoonga hono no laaɓinirɗen ko caggal jemma yo naange fuɗata. En fuu en njeggitii ko yo mammiraaɓe meeɗen nyiɓunoo cuuɗi finaa-tawaa mawɗi ɗi mbiyeteeɗi piramidi ɗi. Ke anndal baylital kuuɗe fuɗɗaama dow nguru meeɗen. Ke sordaasi rewɓe Dahome ɓe puɗɗii haɓanaade rewɓe. Janke anndaa fay gootum e ɗii taarikiiji mbuulaaɗi ley baaɗeeji laamiiɓe. Ammaa imo lamni du ko faa mbaawaa haybude ɓurɓe heewde, si naa kayba ɓe ngalaa semmbe. Ila kawritol maɓɓe cakkitiingol meriingol, Janke jaabaaki mawnum fay goota. Abasi na yiɗunoo Janke sonna Kafe Garamburusi, nokku mo romunoo bammun o, nokku mo kaybammi o. Ko Abasi ɓurnoo yiɗude yo Janke tawta o, walla o yiiloo meeriyaaku gadin, sabu Janke na anndaa sanne sanne hannde, Alla e vidéo makko o. Janke na yiɗi miiloo faa wooɗa fade muuɗum e jaabaade. Wi'ataake na mbeewa na yiɗi fuuna, ke araawa na yiɗi karotti na, rawaandu ladde rewru ne, yo heɗoto de fitta nannga. Kanko du, sey o miiloo faa wooɗa. Subaka o, ley suudu Munkaru Garamburusi ngonnoomi de, miɗo hooƴa jimol kesol. Goɗɗo woni na yinka gampuwal faa na siibina ko kooƴinammi ɗum. Mi lamnu yo nii non, suka mo mawnidaay e innum o. Imo tawee ley ko gollammi fuu. Kanko on, iwde e saɗɗaaji ley koreeji makko, ley sariya, warde e hakkunde makko e banndiraaɓe makko yiilotooɓe ley wuro, walaa fuu ko wallinta hakkille makko so nii waɗaa nde o wattata ittinagol Munkaru dow hoore e noppi makko, de o tutta haalaaji. De wanaa kanko koy. Yo kanko goɗɗum. Kanko? Koltal Mama Benz o watti, wanaa faa o laatoo kaɓtooro koy. Koltal ngal ŋarɗinii o faa ɓuri no warunoo. Mi sokkiti gampuwal de o yottinoo, mi waawaay darnude mooso am. Jam waali, Lamin. Jam waali, patron. Kori garaangal am torotay ma ka? No o waawi metinande kan tawee miɗo heɗinoo o illa jamanuuji, ila nde paamunoomi ko ngootummaaku walanaa ɓii Aadama. E ko jeyi mo ɗum de, patron, faa waror ma metta kan? O moosi. Dey o adi junngo makko dey, o deki dow walaawo am. Mi wardaay e avocat en hiisotooɓe kaalisi o. Ndelle, jooɗa heese. Kooƴumi veeruuji ɗiɗi e sooda, dey njaarumi to suudu to kooƴammi jimi to. Imo hisi golle am, ɗum na wela kam. Kooƴumi kettinirgol de ndekkumi dow noppi makko, tam puɗɗumi jimol am. Deeƴere makko nde na weli kam. Miɗo yaaɓa koyngal, ni miɗo yima. Wallaahi welii sanne. Daande ma na weli kam, no njimirtaa ni. De Lamin, mi anndaano ni peewirɗaa. Ndelle, an kaa miilataa ko janngo lobbo naa? Min du miɗo waawi winndugol jimi jilli. Kaa mi haalanaay o ɗum. Mi muuyana min kaala haala politik tan. Haala majjum du ngol jimol haalata. Eɗen ngoodi e ley wakkatiiji tiiɗuɗi, sukaaɓe jokolɓe e rewɓe ina itta hoorem ɗo aadaaji kooƴetee. Fay so nii ɓe mbotii du, fay gooto meccitittaako ɓe faa ɗo wote goɗɗo wartoyi. Laamiiɓe anndaano jamaa worri. Lamin, dey ɓayruɗaa wotude? Patron, mi ɓayri wotude ila paamumi de, ke wi'anaaka se miɗo naata calli dey, miɗo jogii kartal am wote, dey mi hiise. So nii waɗude wote yo jinngande neɗɗo gooto ley durwi, dey tawa durwooɓe ɓen na paamiri fuu, na mi waɗu wote ɓurani kam. Ay, neɗɗo waɗata wattitinde huunde so nii a salike naatude ley golle golleteende nde? Wanaa salaade naatude ley golle koy, yo filaade waɗude ko nafata ɗum. Wanaa min haɗata yimɓe haalude ko ley jamaa. Wooɗi, mi salataako waɗude ko njeymi waɗude. Nyannde fuu, miɗo woodi dow mballa cukaloy mboppa koy, ngalaa fay gootum. Winndude e yimude, ɗum tan anndumi. Mi holla ko wooɗaay. O deki junngo makko dow junngo am, hono no min ngaɗanno so nii min njiɗi haɓude. Dey, ɓernde am ummaaki fay seeɗa. Ƴeew Lamin, min du miɗo yiɗi wolde, ammaa salaade naatude ley golle o ana faɗoo haala am naneede. Miɗo anndi ke Janke na waawi haalude faa haalam jaɓee. O wurtinaama golle, o haɓdi e koreeji makko, o leƴƴinii hoore makko, ammaa ina woodi ɗo o walaa semmbe sanne. O seedi e suudu baabiiko illa mo laatii suka. Inniiko dillinii o e makko, halfinii o e kaawiiko, Badu. O wayrii faamande baabiiko so nii wanaa nde o nannoo maayii. Wooɗi joonin, imo holli mawniiko Abbaasi hoolaare wittinde. Min kaa, miɗo anndunoo abbiiko. Wooɗi so nii halfinii kam hawju nokku o fuu, o miilaano leydi nyiɓataake dey, finaa tawaa muuɗum woppe. Miɗo miccitoo nyannde min kaaldunoo, o ƴamii kam yalla no ngaɗanmi faa mi wattana o ceede ley gollal ngal. Mi jaabake mo, mi hollii o ke mi waawaa fiilaade ceede, ammaa miɗo waawi jakkitaade e warooɓe fuu. Ɗum waɗi ko keɓumi golle de mi miilaayno. No Baaba Janke worrunoo fuu, imo laati moƴƴo. O wi'aayna yimɓe na ɓuri jawdi. Non waɗi ko Garan Buruusi laati nokkuure finaa tawaa ɗo yimɓe kawrata. Non worri Lam, Abasi jaati wi'ino mi sono nokku o. Mi tannyorino kam, ina woodi ko laaɓaayi dow sakkitegol wargol Abbaasi. O fillanii kam no e Abbaasi e gorko mawɗo Maaliki waddi. Ɗum dimmbi hakkille makko sanne. Sabu laawol nyiɓeteengol hakkunde gese ngol rewan dow nokku gorko mawɗo Maaliki. Mette gorko mawɗo Maaliki ɗe yo ngoonga muuɗum. Janke anndaa fuu ko waɗata so wanaa Janke wallee faa faama. Mi muuyay haala kewka. Mi wi'i o wara faa min njiilowoo. Janke, aru njehen. Ey Lam, a wi'an kam mi wara to neemetee naa? An ka aru tan. Nde ɓattiimi o fuu, na haani tawee nokkuure fuu ɓurnde foorude. Ammaa hannde ka, mi walaa daliili so nii waɗa o ɓeydanii kam njoddi. O jali. Ɗum ɓeydanii kam hoolaare e am. Janke na woodi daliili faa hooƴata gasi. Ammaa min ka, ley mobilaaji kooƴooji yimɓe faa heewa ɗi naatanmi. Takasiiji keewɗi piyaniimi sonaari, dey miɗo wi'a ɗi mbitto. Kaaru o yottake. Mi accii Janke jooɗii ley luunde heddinoonde faa caggal. Min ka, ndariimi. Kaaruuji men ɗi ngalaa ndeenaagu. Woodi gaden du, mobil o hiɗɗii faa imo siiɓa nokkuuje fuu. Masin mobil o nanndaana e gorko mawɗo njaroowo sigaare. Mobil o walaano rajo mum. Kam, sofeer o haɓɓi rajo tusukel de ina yima jimi finaa tawaa. Amparanti tappi senngo mobil faa sofeer o daroo. Minen du min njippi. Min njottake luumo ɗo inna am gollata. Ɓooyi ko Janke warnoo ɗo, ila cukaaku amen. Inniraaɓe amen na ngaddannoo min faa min mballa ɓe ndondude gineeji maɓɓe. Nokkuuji ɗo gineeji ndaɗɗaa na ɓillondiri, luumooɓe na nodda bittooɓe. Yimɓe na ndunngondira ɓiɓɓe leɗɗe, ngulli. Coggu fuu waɗataakena ley ngulli e moosaaji. Ko wonnoo ɗum walaa gadin. Fay gooto yi'ataake ley boli. Gineeji inna am ɗi fuu kantike. Inna am annditi Janke wawtu gooto. O gumpi o dey, o yetti o sabu video mo waɗi o, mo kollunoomi o. Guri, hono luumooji ɗi ngorri jooni? Eh, ɓiyam debbo, ɗo nokku no rewɓe tan wonnono. Ɓe uddi, ila magaseeji mawɗi omti ley wuro ɗo. Ɓe pondi cogguuji gineeji maɓɓe e cogguuji amen. Ɗum saabi de ko waɗata keme rewɓe ngalaa fay ko ñammina sukaaɓe mum gaɗe. Ɗum le yaadata e yeɓtaare nde haalam haaletee nde. Min ka mi wi'ana, wanaa ko Abbas yiɗi ɗum nafata ko ɓuri heewde. Mi holli Janke ke so ni o sonni Garan Burusi ni, nde laatoto bitiki mawɗo. O wi'aayi kam fay gootum, sey o yi'a goɗɗum gadin. Min dilli luumo, min kooƴi kaar faa min njaha gada wuro. Abbaasi muuyaayi hollude o nokkuure nde. O yi'aayi ndelle gese e guumooje cukkuɗo ɗe. Ɗum na haynii o faa o yi'a nokku lobbo dagu o ley nokkuuje bonɗe dagu ɗe. Pooli ɗi fuu ɗo koɗanno. Woodi kuukoy miñohoy na keewi. Min ceeki nokkuure nde senngooji fuu pete faa min njotti suudu Maaliki. Na'i makko na ñaama huɗo ley kohogol. Fitoro makko o woni imo wurto de o yi'i min. O annditi Janke. Ɗum fuu haɗaayi o silminde min. O nanngi nanngorgal makko de o hokkari min attey. Caggal ko waɗunoo meri ɗum, gorko mawɗo o uddanooma. Abba Maaliki, mi addanii ma Janke faa o yiida e ma. Jam waali abbam, miɗo ndaarde yaafamuya, mi muraaki. Mi yiɗi njaafa, min yiɗi njaafoɗaa kam. Mi watta hooram e gite. Duuɓi 40 jooni, miɗo durwa. Mi waawaa fey gootum kase. A nanii? Ayyo. Hono Janke waɗannoo kam ni, o hooƴi junngo makko de o deki dow junngo Maaliki. O yari attey makko dey, o wi'i min njokkan min njaha min ndaaroya nokkuuje makko. Wancaade ley ɗee leɗɗe e peewol muɓen na welli sanne. Wande pooli na mbulla, faamande kuuƴe ladde. Hettino Janke. Nde min e abba ma laatinoo sukaaɓe de, ɗo min ngaranno. Miɗen nannga jahe, miɗen kiɓɓa yiite, min piila ɗe, faa ɗe puɗɗoo yottondirde. Abba ma ne waawnoo laataade demoowo mawɗo. Dey, a suɓaaki naa waɗude goɗɗum. Ammaa abada o yejjitaayi ko o laatii. No doobilal ɓooyiri ley ndiyam fuu, laatotaako noorɗa. Maaliki gorko mawɗo suɓinaaka gollude faa ñaaɗa. Yo nokku njoorunooɗo fade makko remude, imo yaagoo ko tawi na fuɗa dow leydi fuu. Golle duuɓi 30, keɓal waɗi. Ko ngese ɓennduɗe, leɗɗe puɗi dow leydi. Mettere. Mettere. Gorko mawɗo gollii faa leɗɗe ngarti. Imo miila ke ɗum na waawi hokkude sukaaɓe ngorku faa cela dogude gollal leydi. Aba Janke wallii o hanndi ko waawi ley gollal makko. Kanko hokkannoo Maaliki gorko mawɗo ceede faa sooda awtiri hitaande fuu. Walaa fuu no ndi awtiri muuyiraano ka ley leydi ndi. Jooni ka, sey min conna ko min itti e awtirdi fuu. Laamu na walla banngal coggu awtirdi. Mi naniino ko coggu awtirdi ndi feccaama tati yaade joy. Aɗa woodi goonga, ammaa min ngalaa ɗee ceede. Luumooɓe ɓee na kokka min ceede faa keɓa ton. Laamu na sonna min awtirdi dow innde luumooɓe. Ɓen du ngara conna min ko tiiɗi. Onon laa, on mbi'aaka kollon no hakkilleeji mon naa? Ɓiyam debbo, kille keewɗe min ngaɗi kawtirdi faa min cawti. Ila ndey rawaandu ladde ƴami lewla, ɗume ñaame hannde? Iɓe mbi'a ke ɓe kaaldi e yimɓe tan, ɓe ada aadiiji maɓɓe. Laawol ñiɓeteengol ngol feccan nokkuuje amen ɗe, jokka gooruwol ngol, fecca wuro de, dey banina liyeeji demal Maaliki fuu. Aɗa anndi naa Janke, laawol ngol ne waawnoo ñiɓeede nokkuure wonde, tawa fantaa e gese amen. Ammaa ine ɓura ngol ceede. Maaliki gorko mawɗo yinki hoorem. Mi haaldoyi e Abaasi, gollidiiɗo makko goɗɗo warii yi'ii kam. O hokki ko o joginoo fuu seeɗa seeɗa faa hanti. O sikkiino ke so nii gese makko ɗe teetaaka fuu, o hewtan jawdi makko so nii o golli. Ko wonnoo nii wonni faa hannde. Fay gootum waylitaaki. Yimɓe na mbi'ee kam en dawranto ko e muuɗum en, ammaa njeenaari kam lutti luunde mballa. Babban Maaliki. Naam. Abbas en faami ɗum naa? Gorko mawɗo o hunci balaaje mum. O ƴefti gite makko de imo ndaara dow gese ɗe yaade. Abaasi koy, laawol ngol yiɗi. Ɓiyam Janke. Naam, babba. Heɓtaare ne wara law. En ndaaran ɗum faa witto. Eɗen ngatti hinere ley solaare. Babban Maaliki? Aa'a. Sey yimɓe ndawrana ko'e mum en yeɓtaare nde kaaja noy kaajora. Goonga. Janke yi'i nokkuure lobbere nde Maaliki ñiɓi. Ammaa joonin, imo anniyii mursude nokkuure nde o ñiɓiri duuɓi 40. O caliiɗo ɗum. Hono no o worrunoo o gooto nde o wurtinanoo leydi ndi nde, hannde du o gooto ley nde wolde. Janke wanaa debbo njoppoowo yimɓe ley saɗɗaaji muuɗum. Ko neɗɗo yiɗi, ɗum waawi haalude haalam. Ndelle, mi fillanto on kasen filla Janke. En timmininan o taskaram e fulfulde famininde mo professeur Farisi Latka waɗani en. Hannde konngol men ko jaaynde, so heewi wi'e jaayndeeji. Helmere walla konngol jaaynde ɓuri huutoreede ɗo e Senegaal ngam innude ko wiyetee ko journal e Farayse. Konngol ngol noon seeka ko e ɗaɗol yaaj. Eɗen nganndi ko yaaj woni beño ko faaɗi. Hono noon mbaadi ɗaɗol yaaj yaari haa wontoyi ɗaɗol jaay. Ɗo noon ina naamni seeɗa anndude no kelme fulfulde mbaylorto walla mbaklorto fawaade e hito, maanaa to nanki nofru walla fawaade to ngaddinaaji calti ɗemngal ngal. Ngannden kadi alkule fulfulde eɗe keewi lomtindirde ngam waylude firo walla maanaa to batte celluka. E yeru, si en mbiyi han suudu yaajndu, so en kebbinii ɗum, ɗum wonta cuuɗi jaajɗi. A yii de, ɗo wonoo ɗo s wonta ga c, ɗo wonoo ɗo y nder yaajndu wonta j nder jaajɗi. Nden noon eɗen nganndi y walla ya e ja ko ɗum alkule lomtindirooje e nder kelme Pulaar. Haɗa waawi yahde, mi yahii, mbiɗa jogii jahdiijo, ɗum wonta j. Wadde ɗon ɗum hawnaaki e yimɓe, ene waawi faameede. Kono en njuutnataake heen. Mbiyen tan ko ɗum waɗi haa calti fulfulde ɗi njahi haa ɗi ngaddi ɗum ɗoon hino nanee. Ko wayno ɗo fotnoo wonde yaajnude humpito, ɗum wonta jaaynude humpito ngo. Maanaa waɗde haa kabaruuji e nanallaaji walla humpitooji ɗi caree haa ɗi njaaja e nder heɗiyankooɓe rajooji walla yeeɓooɓe teleeji walla janngooɓe jaayndeeji to binndol. Fof ko haa yaaja tan. Heno waɗen boom ɗo waɗde haa humpito yaaja walla waɗde haa naamnal yaaja, neɗɗo o wiyee woni koye jaaynude walla woni ko yaaynude walla woni koye yeeynude. Ene Pulaar ne heewi ngaddinaaji e waylo waylooji, kono noon si en ruttii ɗum e celluka tan en paamondirat. Wiyee noon e yeru, kaari de rewi ɗo omo yeeyna majjere. Waɗde omo waɗa haa yimɓe ɓurɓe heewde tina majjere nde, mbele maa nde yaaw feeñde, nde yiytee. Yeeynude woni naamnitaade mbele ko majje yiyaaka walla feeñaani. Jaaynude haa jooni woni waɗde tan haa nanalla walla kabaaru saree haa yaaja, nanee, yiyee, tinee, anndee, huutoree, naftoree. Ko ɗum addi konngol jaaynde ne huutoree no feewi ɗo e Pulaar hirnaange. Wonen noon ɗo jaaynde waawi jogaade firo wonngo. Kono ciftoren tan walla ngannden helmere kam jogii firo e jaati tan ko e fannu ɗo huutortee ɗo. Ɗum tagi kelme ne ngona tokoraaje, tawa pirooji ɗi njiida e nder fannuuji. Ɗum addi jaaynde, so wii noon wiyee jaayndeeji, tawa wiyaaka jaayle, ina waawno won noon. Jaaynde ne waawno wiyee jaayle, kono noon won ko saabi wiyraaka noon. Ma en ngartu heen, inchallah, ko saabi ko hono ɗen ɗon geɗe. A jaaraama.